اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, eɗen jarna mo, eɗen weltano mo e dow denndanangal nemaji makko, e moƴƴereji makko, e ɓure makko ko waɗani en. Eɗen seedo ko kanko tun Allah woni ko hana rewede ka goonga. Eɗen seedo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaɗo Allah, ko nulaɗo makko. Yo Allah juulu e makko, juula e ɓengure makko nen fof, e sahabaɓe makko ɓen fof, juula e kala jokkutuɗo laawol makko ngol ha ñalande darngal. Allahumma amin. Aray musidɓe julɓe, hiɗen jokkito darsu meɗen on ka tawhid, e nde deftere meɗen wi'etende Al Usulu Thalatha, nde hino walli fi ɗum al Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hiɗen wallinora e faamugol nde e firtugol ƴeemere on, sarhu o ceernojo wi'eteɗo al Cheikh Muhammad bin Saleh Al Uthaymin. En toro Allah, yo Allah yurmin ɓe ɗiɗo non, e yurmina en, yurmina mawɓe meɗen ɓen, yurmina karmakoɓe julɓe ɓen fof. E muallif on rahimahullah, en arduno e makko ha o natani en e feññinangol en lasliji tati ɗi o wi ɗin hino waɗɗi mo be e andugol. O wi en lasli arano on ko andugol jomirawo on. O andini en Allah, ko hombo woni Allah. O andiniri en mo ayeje makko ɗen e tagoje makko ɗen. Yani golleji makko ɗi o waɗi ɗin, batteji makko ɗi o waɗi ɗin, o wi en ko ɗum ɗon Allah woni ko andorta. Kanko jomirawo on ko ɗum ko o andorta. O addani en dalil je mum. O yewti en tugagol e ɗin golleji ɗon, wondema on waɗuɗo ɗi piiji ɗon, ko o woni jomirawo on, ko o woni jeyɗo on. O wi noon o jeyɗo ɗo, o jomirawo ɗo, ko kanko woni reweteɗo on tigi tigi ka goonga. Ko kanko tun woni ko handi e dewal, ko kanko tun woni ko hana rewede. O addani en kadi dalil e ɗum. Jon noon, o natani en noon e feññinangol en yoga e golleji tawoji ko dewal, ɗi tawata hanaka waɗanede si wona Allah. Hara noon no woodi woɓɓe goo wonɓe e waɗande ɗin golleji ɗon goɗɗum goo ko wona Allah. Ma ɗum waɗana Allah, waɗana goɗɗum goo wondude e Allah ɗin golleji ɗon hawta ɓe. Tawa noon haran ɗon ko shirk, ko yaltine neɗɗo on e diina. O jantani en yoga e ɗin golleji tawoji ko dewe, e joni himo soggande en noon dalilji ɗin. E darsu meɗen sakkiti ɗon, o sogganno en dalil du'a on, toragol ngol. E ceernojo sarhuɗo on deftere nden, kañum kadi yo Allah yurmin mo, o feññinani en ɗum, o ɓeydani en dalilji ɗin, o ɓeydi ɗi laɓɓinde, o ɓeydi en feññinande kadi noneji du'a. O andini en du'a on ko noneji ɗiɗi, o jantani en mo be e muɗum, ko honɗum woni haqiqa muɗum, e ko honɗum woni ñawore muɗum. Ko honɗum e muɗum woni ko tawata ko Allah tun hana waɗanede, ko honɗum e muɗum woni ko tawata no wawi ka fewtina ɗum goɗɗo goo ko wona Allah subhanahu wa ta'ala. O feññinani en sartiji ko sellinta ɗum. Hande darsu meɗen on ɗo ko, inchallah, ko dewe ɗiɗi e ɗen dewe ɗe ceerno jon janti sawgal ngol en dalil en ɗon. Muallif on rahimahullah o wi'i, "Wa dalilul khawfi", dalil kulolngol, qawluhu ta'ala, ko konngol makko kanko towuɗo on, ɗum ko Allah, ka o wi ɗon, "Fala takhafuhum", awa wota on huluɓe, "wa khafuni", hulelam min, "in kuntum mu'minin", si woni on laatike ko on gomɗinɓe. Aya on ɗo, Allah haɗi en hulugol seytan e yiɓɓe muɗum ɓen. O haɗi en ɗum taho, hollugol en ɓen ɓe handa e waɗanede ngol kulol. O tabbintinani hoore makko kulol ngol, o wi en yo en hulumo kanko. Ɗum holli wondema kulol ko dewal. Ngol kulol wona ngol jantede ɗo, ka aya. O yowindiri waɗugol en ɗum e gomɗinal meɗen ngal. O wi, "Hulee lam min si woni on laatike ko on gomɗinɓe ka goonga." Ɗum honɗum hollata? Wonde ngol kulol wonaa ngol wowleede ɗo. Mo waɗanii ngol ko wonaa Allah, haray ko imma gomɗinal makko ngal hino ɗuyti, o waɗi shirk asghar, maa ɗum gomɗinal makko ngal iwi few, o waɗi shirk akbar, ala hasabi yowitagol ɓernde makko nden e kon ko o huli ɗon. O wi'i, "Wa dalilu raja'i," dalil jortagol ngol, qawluhu ta'ala, ko konngol makko kanko Allah toowuɗo on, "Faman kana yarju," kala on laatiiɗo hino jorti, "liqa'a rabbihi," hawrugol e joomi muɗum, kala tawɗo no laati ko jorti ɗum hawrugol e joomi mum, tawɗo no habbiti nden ñalaande ɗon, no hooli nden nde aray. Ay, o humindiri gollal ngal on yewtude ngal e gomɗinal ngal, al iman bil yawmil akhir. O wi kala tawɗo no sifori non, hara ko e hoore goonga o woni, "Falya'mal," awa haray yo o gollu, "amalan saliha," golle moƴƴe. "Wala yushrik," hara o hawtidaali, o kafidaali, "bi ibadati rabbihi," ka dewal joomi makko, "ahadan," hay e gooto. Shahidon e ayon, Allah jantike jortagol ngol, arraja. O hiɓɓindiri ɗum ɗon e ɗe golle ɗo. O wi kala tawɗo no jorti hawrugol e Allah, haray yo alhaali makko on wonu golloowo golle moƴƴe. E nder ɗen golle moƴƴe ko gollata, wondude e o jortagol mo ɗo, hara o hawtidaali e dewal joomi makko ngal hay e gooto. Cheikh Muhammad bin Salih al Uthaymin rahimahullah ka sharhu ɗo, o wi en al khawfu, ko woni kulol, huwa dhu'ru, ko ɗenƴande. Wa huwa, ko woni ɗum, e piiji goo no woodi fayda, sa wi'i a anndinay ko honno woni ɗi, wonde a ɓeyday sattinde, hara a annda. Kono ɓe cheikhuji on wonno yewtude ɗum ɗo ɓen, ko nanooɓe Arab moƴƴa. Dhu'r no fire kulol. Kono dhu'r e khawf, wonande faamoowo ɗemngal Arabu ngal, annduɗo ko kalimaaji ɗin serti kon, kanko o faamay. Kono enen tawɓe en muutaaki e muɗum, wonde mettana en fii faamugol, wonde khawfu on ko on ɗon fayda hay so firanaaka en ko ɗum ɓuri e moƴƴande, haray ɗen anndi ko kulol. Dhu'r ko alhaali mo huluɗo on wonata e mum. Neɗɗo so huli, a yi'ay mo haray mo ɗenƴi. A yi'ay mo gite ɗen no purtini seeɗa. A yi'ay mo himo ɗuuɗi ndaarugol nokku ngootun, hara o yaawataa hinƴude. Ko on alhaali ɗon wiyetee dhu'r. Himo mari alhaaliiji buy. O wi, wa huwa, ko woni ɗum, infi'alun, infi'al ko waɗande, yani ko alhaali mo neɗɗo waɗata, yani mo waɗata e muɗum. O sifoto woni huluɗo on. Si goɗɗo wolaniima ɗo ni haala, ka hawranaali ma, a maƴƴii tun, a fewti e makko, ɗum ko infi'al wiyetee. Yani maƴƴugol ma fewto e makko, fii fewtingol mo haalaaji kanko kadi mettayɗi mo. Ko infi'al ɗum wiyetee. Yani nden memminande ma ɗon, nden waɗande ma ɗon. Yani ko waɗitagol, yani waɗugol hoore muɗum e noone, e alhaali. Infi'al ko min fa'ala, fa'ala ko waɗugol. Jooni noon si woni infi'al ko waɗitagol kañum tigi e muɗum. Jooni noon en anndi neɗɗo si woni o hulii, ko neetaare nden iway e makko, hara himo ɗenƴi, himo ɓurti ɓantaade, himo ɓurti towtude, himo maapi, himo ndaara tun nano e ñaamo, gite ɗen fayda hay hinƴataa. O wi infi'alun, ko waɗande, ko wonata e neɗɗo on, o wi yahsulu, nden hino heɓora, yani sabu ko addata nden waɗande ɗon, bi tawaqqu'i, ko tanƴinagol, ma fihi halakun, kon ko hino e muɗum halakuyee. yani dhu'ru on, ɗenƴere nden, e ko nde battinta kon e waɗande nden e neɗɗo on, alhaali mo otti wonata e muɗum on, ɗum hino heɓora sabu tanƴinagol huunde nde halakuyee woni e muɗum, yani huunde halkaynde neɗɗo on. Aw dararun, maa ɗum lorra, yani gaanin halakuyee. Halakuyee ko ko bonnata fii o tigi wara mo few. Darar on ko lorra ko woni gaanin muɗum. Aw adan, darar on kañum kadi e ada no firee gootum. Darar ko lorra, ada, so en yiɗi fii yo ɗi sertu seeɗa, ɓay haray ɗi hiɓɓondiri, wi'en ada on e satteende. Ko ɗi gootum kanji ɗiɗi. O wi, "Wa qad naha Allahu," gomɗii non Allahu on haɗi, subhanahu wa ta'ala, kanko seniiɗo toowuɗo on, an khawfi awliya'i shaytan, hulugol yiɓɓe seytaane ɓen. Wa amara, o yamiri, bi khawfihi, hulugol mo, wahdahu, kanko tun. Ɗo koye aaya on. Ɗo o anndini en ko honɗum woni kulol. Kulol ko alhaali mo neɗɗo wonata e muɗum. Ɗenƴere, maapunde feeña e makko. Ɗum feeñira e makko e changugol alhaali makko on, o iwa e tabi'i no neɗɗo wa'ata non. Ka ndarɗe makko, ka yeƴƴitande makko, ka darande makko, est-ce que o dariiɗo, maa ka jooɗande makko, est-ce que o jooɗiiɗo. A yi'ay mo tun, so a e makko, oo ɗoo no mari ko aanini ɗum. Wonde na jooɗoda e goɗɗo, o ndaara téléphone ɗon tun, alhaali makko on change few, ko jooɗii ɗon. Sey ko a marɗo ƴeere ko fanɗi o, a annda kisan goɗɗum waɗi. Imma o yetama hare jawdi kaariri, kaarijo yiitaaka, o yaadi e mayri. Ma ɗum kaari ɓen ari ka nokku kaarijo. Hara o heɓi sifa on message. Sifa ɗin piiji tawata hara lorra hino e muɗum. Ko sabu kan lorra ɗon, alhaali on ɗon heɓirta mo feeña e makko, ka yeeso makko, e ka hay'a makko, ka mbaadi makko, feeña e makko, na'am, kulol heɓii mo. Ko ɗum Ceerno Jon jantanii en ɗo. O wi kulol ngol non, haray ko sabu huunde tanƴinaande hino e muɗum halakuyee, ko warata o tigi bonna fii makko, ma ɗum ko lorrata mo gaanin halakuyee, waɗa satteende e makko. O wi non Allah haɗii ɗum, haɗii hulugol en, waɗugol, yani siforgol on sifa ɗon, wonande yiɓɓe seytaan ɓen. O yamiri en hulugol mo kanko tun. O aya mo Ceerno Jon wallifi ɗon, dallinori ɗo, ko aya wonɗo suratu Ali Imran, ka Allah wi ɗon, "Innama dhalikumu shaytan." Ɗum taw ka o wi taw ko atti ɗum, "Alladhina qala lahumu nnasu," ɓen ɓe yimɓe ɓen wi'ani ɗum, "Inna nnasa qad jama'u lakum." Awa de yimɓe ɓen ɓe mooɓanike on, ɓe immike fii mooɗon, hiɓe arande on. "Fakhshawhum," hulee ɓe dey, hulee ɓe, mawninon fii maɓɓe, woɗoɗon ɓe. Allah wi ɓen wi'aaɓe ɗum, "Fa zadahum," ɗum ɓeydi ɓe imanan, gomɗinal. Ɓe rutti honnun, wa qalu, ɓe wi'i, "Hasbuna Allahu," Allah yonii men menen. "Wa ni'mal wakil," o moƴƴi yaakitoraaɗo, halfinaaɗo, yondinoraaɗo. Menen fiyaake amen on, men waɗii mo e juuɗe Allah, men yaakitorii mo, men yondinorii mo, o yonii men. Ɓe wi ngol konngol. Neɗɗo no haani yowɓagol ngol konngol ɗo moƴƴa, si a humpitike fii yimɓe ko eɓɓan ma, ko kamban ma, sifa ɗin piiji, fala mo wadde ma lorra e bone, ruttoɗaa e Allah kisan ɗon e ɗon, hara na miijitagol, hara adande alhaali ma ɗon wona noddugol hombo noddataa ɗo, ko sakkano ma o bone ɗo, ma ko wallito ma, ma ko, yani, sabuuji ma, woni ko ka enɗan, woni ko ka huwwondiraaɓe. Neɗɗo no yaawi ko wa'i non. Ko soorijo hombo, coloneljo hombo, ma généraljo hombo, ma directeurjo hombo, ma hombo mi noddata ɗo, sakkanomi ɗum ɗo. Na ɗum haanɗa taw waɗude. Ko a rutto taw e Allah. Jonna Allah, yondinora Allah. Halfinoɗa e makko. Wola ngol konngol ɗo. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ibrahim alayhi salam, ɓay yimɓe makko ɓen haldi sunnugol mo. Ɓe wi'i ko yo ɓe addu leɗɗe, ɓe huɓɓa yiite, ɓe bugo mo nder ton. O wi, "Hasbi Allahu wa ni'mal wakil." Ngol konngol o wowluno. Wono fillora noon e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Ibrahima ngol wowluno. Allah dandi mo yiite, ɓe ƴetti mo, ɓe hokki ton kono sumaali. Ko Allah jeyi ngen yiite, ko Allah jeyi ɗen leɗɗe addaaɗe ɗon. Ɓe bugi mo nder ton, yiite ngen sunnaali mo. "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Allah wi men wi, "Yeeyo yiite, wonu ɓuuɓol, hara kadi na feƴƴitungol lorrowol, wona kisal wonande Ibrahim." Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaba ɓen, e ka Ghazwat Uhud, ɓayri ghazwa on feƴƴi tun, ka feƴƴi ɗon tun, e ɓe jarriboraama ko ɓe jarribora. Gooto e yimɓe bonɓe ari wi ɓe, "A wattey le de lannaali nani. Haray ɓe muuɓoyi kadi ɓe artante on. Inna nasa qad jama'u lakum." Hule dey renteɓe. Ɓe wi, "Menen ko Allah men yondinori." Allah janti noon honɗum woni alhaali maɓɓe on ɓawti muɗum. "Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah. Wallahu dhu fadlin azim." O addi noon o aya ɗo. "Innama dhalikum." O wi on yewtiɗo ngol konngol, wi ɗon awa ɓe moɓanike on, ɓe arande on, ash-shaytan, on ko shaytan noon. Yani ko jeyaɗo e shaytaneji ɗin noon. Shaytan no wona e yimɓe, no wona e jinna. Allah wi, "Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina al-insi wal jinni." Fo shaytan no yimɓe ɓen, no jinnaji ɗin. O wi, "Innama dhalikum ash-shaytan." O yewtuɗo ngol konngol ko shaytan noon. "Yukhawwifu awliya'ah." Himo ara hulɓina yiɓɓe makko ɓen. No wawi wonde hara shaytan on ɗo ko shaytan tigi fanda, o ari o hulɓini on ɗon, par ce que ko feeñi kon e on neɗɗo ɗon, wona jeyaɗo e ɓe heferaɓe, ko wondunoɗo e julɓe ɓen, kono ko neɗɗo munafiqiyagal woni e muɗum. Diina makko ka laaɓa. Jon noon shaytan ara hulɓina on ɗon, awa dow lannaali, nula mo e ɓeya, o ara o yettina awa de ɓe moɓiki ɓe arde. Allah wi noon, "Fala takhafuhum," o tan huluɓe. Shaytan e yiɓɓe mum fof tan huluɓe. "Wa khafuni," hule lam min, "in kuntum mu'minin," so woni on laatike ko on gomɗinɓe. Ngol kulol feeñay ngol, ɗo en andi ko noon sabu aya on arde. Joni o ko jantiɗen ɗo, ngol kulol feeñay ngol e on alhaali ɗon, ko ngol kulol ɗo wona e wolede fi muɗum, ngol ɗon ko dewal. Hulugol nde hulande ɗon, ɗum noon ko dewal, ko Allah tun woni ko haana waɗanede. Jon fi o ɓeydu feeñugol, aren e konnguɗi, Cheikh Usaymin ɗin ka sharhu ɗo, rahimahullah. O wi, "Wal khawfu," kulol ngol, "thalathatu anwa'in," ko noneji tati. An-naw'ul awwal, none arano on, "khawfun tabi'iyyun," ko kulol taguyankewol. Yani kulol ngol neɗɗo muula e muɗum. Misal muɗum, o wi ka khawfil insani, wono hulugol neɗɗanke on, mina sabu'i, e kulle ñamfeje ɗen. Kulle ñamayɗe yimɓe, wono piyo e buuto, e ko nantata e muɗum kanaseje ɗen. Wono sifa neɗɗo ko hulata sifa ɗen kulle, ɗum ko kulol tabi'i. O wi wan naari, kañum e yiite, ko neɗɗo hulata yiite. Si giiti ngi huɓɓi, hay si ɗamar nder ton haaju, a suusata yahande, a muññoto ɗum ɗon, sabu hulugol yiite ngewta nge sunne nge lorre. O wi wal gharaqi, e loƴagol, yowlagol. Ndiyan ɗan, si woni ɗan ɗuuɗi ka joolol, a ari ɗa faala lumbude, hay si ko oto jogiɗa wonde a yollotako. A wona e sera ɗon, ma yiltoɗa. Fi honnu, a huli joolol ngol, a huli ndiyan ɗan. Fi wota, ndiyan ɗan naɓe, loƴe, yoole. Sifa ngol kulol ɗon, sifa ɗe mise tati ɗe o addi ɗo, o wi wano ɗum ɗo e ko nanditata e muɗum, ko kulol tabi'i, ko kulol taguyankewol, ko ko Allah tagi en e muɗum, muuli en e mum. Ɗum ɗon si waɗi tun, a hulay, an neɗɗo on. Towde ɗum ɗon mo hulali sifa ɗum, yimɓe fof ne kaari o ala hakkil. An yi'a hunde kaari, tara ɗum aninama. Idan non ko tabi'i, en fof ɗen fottani, e hoore en jooɗaaki halduɗen wondema ɗum ɗo ko kulol, kono ɗen fottani. Ko honno waɗi ɗum en fottani e ɗum? Sabu on ko Allah no muuli en e non, ɗum ɗon waɗay tun hulen ɗenƴo ɗen. O wi ngol kulol ɗon, "Wa hadha," o none kulol ɗo, "la yulamu alayhi al-abdu." Jeyaɗo on felatake e muɗum. Fi neɗɗo huli yiite, fi neɗɗo huli taw loƴo e ndiyan, fi neɗɗo huli kulli, On ɗon o felataake e ɗum ɗon. Qala Allahu ta'ala, mo addanten dalil on. O wi Allah towɗo on wi'i, an Muusa, e fillagol mo fi Muusa alayhi salatu wassalam. Ka fillagol mo alhaali Muusa e qissa makko e taariha makko, Allah jantani en e nder muɗum. Fa asbaha, o wonti non, fil madinati, ka nder saare, khaifan, ko o huluɗo, yataraqqabu, himo watti ila himo ayni. Ndo ko honde? Ko nde Muusa arno tawi sukaaɓe ɗiɗo no haɓude. Oya wi Muusa faabolan. Muusa ari tappi oya tun, tawi on faabindiɗo mo ko e yimɓe makko ɓen jeya. O ari faabagol mo, o tappi oya tun. Allah subhanahu wa ta'ala no jaɓi ɗo wonkiki, woni sabu makko. Allah wi, "Fa wakazahu Muusa fa qada alayhi." O tappi mo tun, Muusa ko marnoɗo doole moƴƴa. Memugol mo tun, o piiti ɗon maayi. E, ɓay non ɗum woni, hewti non lamɓe ɓen, on ɗon ko e leñol ɓe a jeya. Hewti lamɓe ɓen, goɗɗo ara non wi mo, "Awa dey, e, muran ɗum hewti dow." Haray ɓe haldi arangol ma. Haray wattu ila. Ko mi jeyaɗo e laaɓanɓe ma reedu. To de o wasino mo yo yaltu. O wi, "Fakhruj, inni laka minan nasihin." En yaltu e saare nden. Min ko mi jeyaɗo e laaɓanɓe ma. Fiyota ɓe hendo ma ɓe waɗe lette. On sey non Muusa woni non e o alhaali ɗo. Allah wi, kanko Muusa o wonti non fil madinati ka saare hande kadi, khaifan, ko o huluɗo, ko honnu nanngal kamɓe laamu fewndi ngun, sabu anndugol mo anngal yurmeende e sattere wonki ko ɓe wondi kon. O wonti kadi hande kadi wattuɗo ila tun, himo laƴƴa tun gite, himo ndaara nano makko e ñaamo makko. Ko ɗum woni yataraqqabu, himo ayni. Idan, Allah jantike o alhaali ɗo e Muusa, kono wona ŋiñugol mo, ko jantagol alhaali ngurdam makko yoga e muɗum. Ɗum ɗon holli ngol kulol ɗo, ɗum ɗo kulol tabi'i, a huli ayɓe ma. Ngol kulol ɗo ko tabi'i, wona ko neɗɗo felete e muɗum. O wi'i, "Lakin, kono non, ko woni, idha kana, si woni laatike, hadha al khawfu, ngol kulol ɗo, kama dhakarahu shaykhu rahimahullah, ko wano shaykhujo on jantori non, yo Allah yurmin mo. Wano o jantori non, sababan li tarki wajib. Ngol woni sabu accutugol ko waɗɗi. Aw fi'li muharram, ma sabu waɗugol ko harmi, kana harama, ngol wonay harmungol." Yani si hulugol ma, o kulol naturel tabi'i ɗo, yahi ha addima e waɗugol ko dagaki, ma accugol ko dagi, haray ngol kulol ɗo wonti harmungol. O wi, "Li anna, sabu, ma kana haraman, ma kana sababan, kala ko laati wonugol sabu, li tarki wajibin, haa ko waɗɗi kon accita." Yani kala ko woni sabu fi accutugol ko waɗɗi, yani accugol waɗugol ko waɗɗi. Aw fi'li muharramin, ma ɗum woni sabu waɗugol ko harmi, fa huwa haramun, haray nden huunde wonde sabu ɗon ko nde harmunde. Kala ko adduma haa accuɗa ko waɗɗima waɗugol, ma ɗum adduma haa waɗuɗa ko harman ma waɗugol, nden huunde ɗon ko nde haanuɗa woɗɗitaade, ko nde harmunde. Wa dalilu qawluhu ta'ala, min ga ko wa dalil, alif e lam ala, onon kadi ko non woniri. Darane en ɗon. Ɗe ɗo ko gooto, darane en nder ɗon. Na? Alif e lam ala, ado dali on. Na? Tañini tun ɗo, ko mi faami kon, alif on no duwano aɗa e lam on. Yani o fillito to woni dalli no addugol dalil on. E sabu ko o yewti ɗo. Wona wa dalilu qawluhu ta'ala, dalil on wondema ngo onone kulol ɗo, kulol addowol ma e waɗugol ko harmi, ma kulol addowol ma e accugol ko waɗɗi. Qawluhu ta'ala, ko konngol Allah towɗo on ka wi ɗon, fala takhafuhum, wota on huluɓe, wa khafuni, hulelan min, in kuntum mu'minin, si woni on laatike kon gomɗinɓe. Wal khawfu min Allahi ta'ala, hulugol non Allah, yakunu mahmudan, hino wona ko yiɗa, ko moƴƴi, ko yettini. Wa yakunu ghayra mahmudin, hino wona kadi ko moƴƴa, ko yiɗaka, ko yettinaaki. Ɗo emo jantanade en noone hulugol Allah, kulol ngol Allah hana waɗanede ngol, o wi ngol no senditi geɓe ɗiɗi. O aral taho e noone ɗimmo on ka kulol. Andi o wino en ga kulol ngol ko noone tati. O addi noone arano on, ha joni ko ley on ɗon o woni. O holli wondema on noone arano ɗon ko kulol tabi'i, on ɗon neɗɗo on filatake e muɗum. O wi kulol ko Allah haɗi kon, ko kulol addowol ma e waɗugol ko harmi, ma kulol addowol ma e waɗugol ko dagi. Sabu humagol ma, humagol ɓernde maɗa nden, e nden hunde nde huluɗa mawninɗa ɗon. Ɗum ɗon ko Allah hana waɗanede. Joni himo addude ɗon kadi calɗi ɗiɗi kon ko hana waɗanede Allah ɗon. O wi hulugol Allah hino wona ko moƴƴi, hino wona ko moƴƴa. O wi fal mahmudu, ko moƴƴi kon e muɗum, ma kanat ghayatuhu, ko kon ko laati e timmode muɗum, fandunde muɗum, yani ka ɗum ɗon fokkintinma ɗon, ka ɗum naɓete ɗon, an yahula, ko nde heedata, baynaka, hakkunde maɗa, wa bayna ma'siyatillahi, e yeddugol Allah. Ngol kulol ɗo woni kulol moƴƴol ngol ka hulugol Allah. Ko nde hulatamo, hara ngol kulol ɗon, fandunde maggol ɗon, timmode maggol ɗon, ka ngol naɓay ma ɗon, ko heedugol hakkunde maɗa e yeddugol Allah. Hula Allah, acca waɗugol ko harmini kon. Hula Allah, tabita e waɗugol ko o yamiri kon. O wi bi haythu, ha nde wonata, yahmiluka, ngol kulol ɗon naɓete, ala fi'lil wajibat, e waɗugol waɗɗiɗi ɗin, wa tarkil muharramat, e accugol harminaɗi ɗin. O wi, "Fa idha hasalat hadhihi al-ghaya," si woni nde fandu nde ɗo heɓike, fa idha hasalat, si woni heɓike, hadhihi al-ghayatu, nde ɗo fandu nde, sin ɗo heɓike neɗɗo on, a huli Allah kulol, tawata ngol naɓima e ñiɓugol e ko Allah yamiri kon. Ngol naɓima e woɗɗitagol e ko Allah haɗi kon. Si ɗum ɗo waɗi hara gaaya on heɓi ko ɗon gaaya on, yani fandu nde nden jofande muradu nun ka fokkita ɗon. Si ɗum ɗon heɓi ke maɗa, o wi sakana al qalbu, ɓernde nden nde deeƴay. Watma anna, nde ɓutta dog. Wa ghalaba alayhi, tiiɗa e mayre kayre ɓernde nden, al farahu, weltorgol bi ni'matillahi, nema Allah on. War raja'u, e jortagol li thawabihi, wonande njoddi makko ndin. Si ngol kulol ngol o jantiɗo heɓi ke neɗɗo on, o heɓay ko wiyete deƴere ɓernde, e ɓuttu ɓernde, ɗenƴere e mapunde, e sunoji lorraɗi neɗɗo e gurdam makko, e andeji façon gono ton, haray o woɗɗitike ɗum. Sabu haray kala alhaali makko mo fewndodi, imo ƴetti ɗum jonni Allah, yondinani Allah, jebbilani Allah. Alhaali makko on woni ñiiɓugol e ko Allah yamiri kon, woɗɗito e ko Allah haɗi kon. Ka neɗɗo hewti on alhaali ɗon wo, ɓernde nde deeƴay, nde ɓuttay dog, ɗuuɗa e mayre hannde kadi, e weltorgol nema Allah on. Hara ko ñiiɓuɗa kon e muɗum e moƴƴere, dewal ngal ko ñiiɓuɗa e muɗum, e ko ñiiɓuɗa e muɗum woɗɗitagol ko boni, hiɗa weltori ɗum ka ɓernde ma. Ɗum no harnuma an, no hebbinma ɓernde nden. Alhaaliji aduna ko laawotoma, ndi jawdi ɗo hiɗa faalano a heɓaali, o programme ɗa eɗa eɓɓuno laataaki. Ɗum anintama ande tampinay ndema. Ɗum waɗay tun, ndaara kisan nema Allah goo e maɗa, Allah no sellinma. Gasi ndi jawdi ɗo a heɓaali, kono Allah no accuduma e cellal. Allah no hisinma, no hisini ɓeygure ma, no accuduma e hoore ma, a wona e joge gaño ma. A yahay waɗa dewal ma no faaliraɗa. A yahay e alhaaliiji ma no yiɗirɗa. Ɗin neemaaji Allah ɗon, ɓernde nden wonay annditoore ɗin ɗon. Ko heɓaaki kon, ɗum ɗa suddane, ɗum ɗon yejjita fii muɗum. Wona kadi jortiiɗo njoddi Allah ndin, hara hiɗa tanƴini, inchallah, ɓay tun Allah o sifora tooñugol. O sifora hay e huunde e ko boni, ko moƴƴere tun ko sifori, a tanƴini, a heɓay dow moƴƴere e juuɗe makko. Ko ni neɗɗo on o siforta, si woni kulol makko Allah ngol woni o noone yettiniiɗo weltoraaɗo ɗo. O wi, "Wa ghayrul mahmudi," noone mo yiɗaaka on ka noone hulugol Allah, "ma yahmilul abda," ko kon ko naɓata jiyaaɗo on, fooɗata mo, "alal ya'si," e taƴagol, "min rawhillahi," e moƴƴere Allah nden, "wal qunutu," e yondinagol. Koko addata mo e ɗum ɗo. Kono ɗo yondinaare nden, wonaa muñal woni ko faandaa. Ko yondinagol yurmeende Allah nden. Ya'as e qunut, kanko ɓen wi'i ko kon kalimaaji ɗiɗi. Si ɗi hawtondiri, e ɓe wi'i ɗi sertay. Si ɗi jantodaama. Si woni ko gootun e majji janta, haray hikum mofti ɗiɗi ɗi non. No waawi wi'ugol Ar-Rahman, Ar-Rahim. No waawi wi'ugol Al-Islam, Al-Iman. Sifa ɗin konnguɗi no woodi haa ka haala Arabu. Hara ɗi ɓadondiri maana moƴƴa. Si gooto on jantaama, haray ko kañum e ko oɗa fon fof o faandora. So woni ɗi non ɗi jantaama, haray mo be majji no woodi ko hertori. Ɗum ɗo taban ko konngol woɓɓe e karamokooɓe goo e ɗii ɗoo konngol ɗiɗi. Woɓɓe no wi'i ko ɗi gootun, ɗi serta. Kono noon si tadqiiqu waɗaama, taway hiɗi serti. Woɓɓe wi'i ya'as ko taƴagol moƴƴere Allah. Qunut ko taƴagol yurmeende makko nden. Yani qunut on no mofti ya'as on. Sabu moƴƴere Allah be ko e nder yurmeende makko nden jeyaa. Jooni no moƴƴereeji Allah ɗin no ɗuuɗi. Sa taƴike moƴƴere, wonaa yurmeende Allah nden fof taƴiɗaa. Ko nden moƴƴere ɗon, a taƴike heɓugol nde. Ko ɗum wiyetee ya'as. Ko ɗum ɓe wi'i ka aayeeje ka Alqur'an. Allah wi'i, "Wala tay'asu min rawhillah." Ka Yaqub alayhi salam immino ɓiɓɓe muɗum ɓen, yo ɓe yahu ɓe ɗaɓɓitoya Yusuf. O wi'i ɓe, "Wota on taƴo e moƴƴere Allah nden." Honɗum woni nden moƴƴere? Yiitugol mo, artira mo. Ka qunut, ɓe wi'i ɗon ko taƴagol yurmeende Allah nden fow. Ko ɗum waɗi si ɗon Allah humindiri ɗum ɗon e kufre on. "La taqnatu min rahmatillah. Wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa ad-dallun." Ɓe wi'i ɗon no humindira e majjere nden. Ko on tun ka aayeeje, différence serta nder ton. Sabu kufre ko dalal. Yani dalal, no wona kufre haqiqi, no wona kufre duna kufre. Ɗon sendondirta. Ko on tun ka luga, kamɓe hiɓe jantorni, ɓe inni ya'su on, no wona taƴagol moƴƴere Allah. Qunut on wona taƴagol yondino e yurmeende makko nden. Hara jortaaki ɗum ɗon. O wi, "Wa hina idin," si ɗum ɗo no woni on say, neɗɗo on so sifori ni, "yatahassaru al-abdu," jiyaaɗo on o sunoto, suno tiiɗungo. Al-hasratu, ko woni ɗum, ko suno tiiɗungo, suno mawnungo. O wonay siforɗo ni, suniiɗo, suno tiiɗungo. Wa yankamishu, o wona hannde kadi ñobbiiɗo tun. Ñobbande nden ɗo ko faanda, ko accugol ɗon hay rewgol Allah hannde kadi, kañum taƴike heɓugol moƴƴere, taƴike heɓugol yurmeende, o ñobbo, o wona sera ɗa. Bal ko ɓuri bonde e ɗum ɗon, wa rubbama, no waawi wonde yatamada, o duumo hannde kadi fil ma'siyati, e geddi ɗin, li quwwati ya'sihi, sabu tiiɗugol taƴande ko o wondi kon e muɗum. Yo Allah dandu neɗɗo wongol e alhaali ɗo. Jooni mo artande en noon ka geɓe kulol ɗe o fuɗɗino jantaade, o jantinoke noone ara noon, o wiyen ko khawf tabi'i, kulol naturel, kulol taguyankewol, ngol neɗɗo muula e muɗum. O wiya naw'u thani, noone ɗimmo on e nooneeji kulol ɗin tati, Khawful ibadati, ko kulol dewal. Honno ɗum wonirta? An yakhafa ahadan, nden o hulata goɗɗo. Yata'abbadu bil khawfi lahu, hara o rewiray, o ɓattoray mo hulugol mo. Fa hadha, ɗum ɗo, la yakunu, laatotaako, yani haana laataade, illa lillahi, si wonaa fii Allah tun, ta'ala, toowuɗo on. Wa sarfuhu, waɗugol ɗum ɗon, li ghayrillahi, fii ko wonaa Allah, ta'ala, toowuɗo on, shirkun akbar, ko shirku mawɗo, yaltinayɗo e diina. Wonde neɗɗo jiɓoto honno ɗum wonirta, honno neɗɗo hulirta ko wonaa Allah, kulol hara o rewiray ɓattagol nden huunde ɗon. Ɗulle no feeñi ko laaɓi pos. Ko honɗum addata neɗɗo haa yahugol e daande caangol hirsa ɗon gertogal, maa hirsa ɗon dammol? Na hulugol ko wi'aa kon jinne ko nantata e muɗum jooma caangol no ton, hombo jeyi caangol hara wonaa Allah? Ka wi'aa ɗon taho jooma caangol ngol, ko ɗon taho woni bone on. Caangol ngol Allah tagi ndiyam muɗum, feeri joolol muɗum, ilini. Yiltoɗaa wi'aa ngol caangol non no mari jooma hara wonaa Allah. Ko ɗon taho woni go'o tanaa on. Jooni non argol ɗon waɗa nden hirsande ɗon, ɗum ko kulol ko joganiɗaa ɗin jinnaaji ɗon non. Wonaa ɗi wooleede. E wano non accugol waɗugol ko Allah yamiri. Fii hulugol neɗɗo mo waawataa ma waɗde hay e huunde. Na laamu. Laamu no inna ɗo jooni, tamuɗo juuɗe o, min waɗay mo huunde kaari. Tamuɗo juuɗe juuli, min waɗay mo huunde kaari. Si ɗum waɗi, ɗa waawi fontude juuɗe maa ɗen, juula fii yo a daɗu ɗum ɗon. Allah yo ɓe njoddi ñobbuɗo juuɗe juuli. Kono fii ceerno kaari ɗa weltorta ɓe seytinay. Sa tami juuɗe ɗen, ma sayhu ɓen, ma wali on seytinay. Acca ɗon tamugol juuɗe ɗen fii wota ɓe seytin, ɗum ko dewal non. Ka accugol ɗon fii kulol laamu bongu, ɗum wonaa dewal. Kono sa acciri ɗum fii ta ɓe seytin, ɗum ko dewal non. Hara a waɗanii ɓe dewal. Ɗum a ɓattorii ɓe hulugol ɓe, a rewirii ɓe hulugol ɓe. Ma ɗum fembugol waare. Ani a salike accitugol waare ma nden, fii wota ɓe seytin, ɓe yiɗaa ɗum. Ma raɓɓinɗingol conci ɗin, ɓe seytinay si ɓe yiɗa ɓornori nii. Ma yo sonnaaɓe ma ɓen ƴettu conci lislaam ɗin, buuma ɓanndu mum ndun, ɓe yiɗaa ɗum. A acciri ɗum sabu ɗum. Haray a ɓattorii ɓe dewal. A hulii ɓe kulol dewal. Ko ngol kulol wona e wooleede ɗo. Yani a hulii ɓe kulol accingol ma waɗugol ko Allah yamir ma. Ma ɗum hula ɓe haa yahe tawe jiyaraaji waɗetee ton ɗin bid'aaji, shirkuuji, argol taaroo qaburuuji, argol toroo qaburuuji wattinaaɓe e muɗum, argol hirsa ton, argol waɗa ton dewe ɗe tawata ko Allah tun haana waɗaneede kadi hara wonaa nder ton. E fasaadu non ko jokki ɗum, jillondiral worɓe e rewɓe e zinaaji ko waɗata e ɗum, ko Allah tun anndi fasaadu ko heɓoto e nder ɗin jiyaraaji. Ziyaratul qubur ko mashru', kono sariya no ɗum, aso sariya on wallinir ɗum non no annda. Ɗum na ko lanndi organisation, a yahay tun juuroɗaa ɓe, salminaa ɓe, duwanoɗaa ɓe, arta. Kono e ɗum organisane non no cérémonie ji, happane ñalaaɗe, waɗane piiji ko ittete, yahe waɗoye, ɓe nodda ma ya tawe. Sa tawaaka, ceerno kaari seytinay. E hino le Allah no harmini. Sa yahi, Allah seytinay. Jooni a suɓike yo Allah seytin. Ceerno kaari o ta seytin. Haray dewal ngal, on kulol ɗon ko dewal a waɗani ngal ceerno kaari, acci ɗon Allah. Ɗum ɗon ko shirk akbar, ko ɗum ceerno jon woni wowlude ɗo ni. Ɗo ko mise tu wonɗen e waɗude, ka hulata neɗɗo, ma ɗum jinna, tagaɗo no tagiraɗa non, tawata on fof ko Allah tagi on, huunde o wawanama si wona ko Allah subhanahu wa ta'ala on jarribor ma. Ngol kulol tawa a rewiray mo ngol, waɗugol ko Allah harminan ma, ma ɗum accugol ko Allah yamir ma. Woni o yamir, o waɗɗini hoore ma, woni o yamir, o yiɗan ma, o rerɗin ma. Ko ngol kulol ɗon woni ngol kulol ngol ceerno jooni wolde ɗo, ko ngol wiyetee khawful ibada, kulol dewal. O wi an-naw'u thalith, noone tammo on, khawfu sirri, ko kulol gundo. O wi ka an yakhafa, wano nde o hulata, sahibal qabri, jooma yanaande, yani neɗɗo wattinaaɗo e nder yanaande, e nder qaburu. Aw waliyan, ma waliyaajo, ba'idan anhu, hara on hino woɗɗitii mo. Waliyaajo wonɗo dow to, toonin to, ka woɗɗitii, an hiɗa Conakry ɗo, on hino telen keerol men e Sénégal ma keerol men e Mali to, waliyu on no ton. E wona hara hiɗa huli on, ngol kulol wonangol e janteede ɗo, an hiɗa ga. O wi ba'idan anhu, hara himo woɗɗitii mo. La yu'athiru fihi, alaa hay huunde e batte ko waɗata e makko. Yani on mo huluɗa, woni ko won ɗon ka yanaande, on hay huunde waawanaa mo. Na moƴƴere, wona bone. Woni ko o waliyaajo mo misi ɗo, waɗiri ɗo misal, wonɗo ka woɗɗiti ma to, o annda alhaali ma, o rentaama, o annda ko fewninɗa, kono hara an ka wonɗa ɗo, ɗa joganii mo kulol ka ɓernde ma. Na a waɗata huunde ka ɗo sabu hulugol mo. E hoore on wonda, hay feloore a huliraa mo, hani hay feloore o waɗantaa ma. Ko ɗum Ceerno Joom wi, "La yu'athiru fihi", hara o battinta e makko kanko huluɗo on. Na wiigol nannge mo, na wiigol waɗe mo huunde kaari, na wiigol raɗe mo, hay huunde o battinta e ma. Lakinnahu, kono kanko neɗɗo on, yakhafuhu, himo hula mo, makhafata sirrin, kulol e gunndoo. O wi, "Fa hadha aydan", ɗum ɗo kadi, dhakarahu al ulama'u, karamokooɓe ɓen jantike ɗum ɗo, mina shirki, jeyaa ɗum e shirk. Bal, o noone ɗo, ko jeyaaɗo e khawful ibada ka tigi tigi. Sabu ngol kulol ngol hulataa mo ɗo, hay huunde ngol waɗantaa ma si wonaa accingol ma ko Allah yamir ma, ma waɗingol ma ko Allah harminan ma. Ko sabu hulugol janngo, janngo ta ɗum hewtoy mo wonde ma a waɗuno, o fele, ma o seytinane, ko sabu ɗum hulirɗaa mo ɗo e gunndoo himo to hiɗa ga. Wono ka qabru kan, honɗon hay huunde alaa ko fele, na hannde wona janngo. Ñande darngal no waɗi ko aanni on. Har na felugol ma honɗum waɗannoɗaa huunde kaari, ma honɗum accanoɗaa ɗo waɗugol huunde kaari. Ko ɗum ɗo woni noone tammo on, ɗi nooneeji ɗo tati, Ceerno Joom o jantani en fii ɓeydugol feññinangol en ko kulol honngol woni ko faandaa e aaya on, ka Allah wi'i ɗon wota en hulu ɓe, seytaane e yiɓɓe muɗum ɓen, o wi'i yo en hulu mo kanko tun, si woni en laatike ko en gomɗinɓe. Ko kulol honngol? Ko kulol tawngol, ko kulol e dewal, kulol addoowol ma e accugol huunde, hara ko dewal, ma kulol addoowol ma e waɗugol huunde, hara on accugol maaɗa ɗon wo, on waɗugol maaɗa ɗon wo ko dewal. Ngol kulol ɗon ko kulol dewal, ko Allah tun woni ko ngol haana waɗaneede. Noone arano mo janti on ko kulol tabi'i, hulugol ma lorra kulli ma lorra gaño, gaño kan no naata ɗon, na be tun kulle ɗen. Gaño, sa tanƴinike a felliti o waɗete e ko boni, hulugol mo pottitoo mo, so tawi a tawi kon ɗo won solution on, a waawata mo dartaade, ɗum non kadi wona illa ko tabi'i e neɗɗo. Muusa alayhi salam, ko ɗum o huluno, kanko na kulle o huluno, ko yimɓe sifaaɓe makko, kono ɓay Allah no jonnoo ɓe doole e hoore makko, tawi ma o hula ɓe, o rento e maɓɓe. Amma yawti ɗiɗo ɗiɗi, haray ko e noone harmu ɗon woni ko ɗi jeyaa. Woni ko o noone ko Ceerno Joom janti ɗo, khawful ibada e khawfu sirr, woni ko nooneeji goo wa'itayɗi ni, ɗi fof ko e ɗum ɗo ɗi ruttotoo tigi tigi. Haray ɗum ɗon fof ko shirkun akbar, ko shirki yaltinayɗo neɗɗo e diina l'islam kan, wallahu musta'an. O ari ka arraja, ka jortagol. O wi arraja'u, ko woni jortagol, tama'ul insani, ko tanƴinagol neɗɗanke on, fi amrin, e fiyaake, qaribil manal, e ɓattiinde heɓagol, yani nde heɓugol ɗum ɓatti. Ko nde neɗɗo on tanƴinotoo moƴƴere e huunde tawata heɓugol nde hino newi, hino ɓatti. Imma ɓattagol ngol ko fii hino takko makko himo renti, maa hino arde makko himo sutii. Woni on sutagol mo ɗon ko haynorgol gite ɗen, maa ko haynorgol alhaali ngurndan ɗan. Yani o saa'i ɗo haray huunde kaari fewndike ka arata ɗon. Maa ɗum hino to, hino arde, ɗum ɗo fof ko ɓatti ɗum. Maa hara hino takko ma ɗon, sa immanike tun, a memminike fii muɗum tun, ɗa waawi heɓude. Ko ɗum woni qaribul manal, yani ɓatti ɗum heɓugol ɗum. Wa qad yakunu, no waawi non kadi ka laato nden huunde ɗon, fi ba'idil manal, hara ko woɗɗitiinde heɓugol ɗum. Yani, hinde waawi heɓagol, kono hino woɗɗiti. Imma no, ko ka woɗɗuma woni, min haysu wonunde nden, ma ɗum saa'i muɗum on hewtaali taho. Ɗum non kadi hino woɗɗina huunde nden. Almuhim, ko faalaa wi'ude, ko wondema jortagol ngol, ko tanƴinagol huunde, woni ko nde tanƴinɗaa heɓagol ɗum hino ɓatti, ma heɓagol ɗum hino woɗɗiti. Amma ka tanƴinagol huunde nden tawoore heɓagol ɗum ko woɗɗiti ɗum, o wi ɗum ɗon ko tanzilan lahu, ko neɗɗo on tanƴinorta ɗum, ko sabu tippingol nden huunde ɗon manzilatal qaribi, yani waɗa nde e nokku e huunde ɓatti nden. Yani tanƴinagol ma huunde woɗɗitiinde ma, ko sabu ñaawugol nde, ma ñaawitirgol nde ñaawoore huunde ɓatti nden. Ko ɗum woni tanzilan lahu, sabu tippingol waɗugol nden huunde woɗɗitiinde keɓal muɗum ɗon, manzilatal qaribi, e waɗa nde e nokku huunde ɓatti nden. O wi, "Warraja'u", jortande, "almutadamminu", moftunde nden, "liddulli", e hoyeende, yani, e tippitagol jasinkino, "wal khudu'i", e yankinaare, nden jortande ɗon. Jortande tawata hinde mofti, e jasinagol, jippitagol, yankinagol, e neetagol. O wi nden ɗon, "La yakunu", nde haana laatagol, "illa lillahi", si wona Allah tun, wonande Allah tun, "azza wa jalla", on tedduɗo mawɗo. "Wa sarfuhu", waɗugol on noone jortagol ɗon, ko janti ɗo, "li ghayrillahi", fii ko wona Allah ta'ala towɗo on, "shirkun", ko shirk. Imma asghar, imma o wona shirku tosoko, mo yaltintaka diina. Kono noon bakkatu no yowondiri e makko. Wa imma akbar, ma ɗum o wona shirk mawɗo. Honno ɗum wonirta? O wi bi hasabi, e ko ɗum ɗon ko e noone, ma yaqumu bi qalbi raji, no darorta noon, no ñiiɓirta noon ɓernde jortiɗo on. Ɗum ɗo ko e jortande maɗa nden. Haa ka nde tiiɗi ɗon, e haa ka nde fanɗi ɗon, ko ɗum ɗon waɗata nde, e shirk akbar ma ɗum shirk asghar. Aslu mayre on noon ko nde shirk. Neɗɗo noon no haani woɗɗitaade shirk, fanɗi makko e njanɗi makko. Ko wiyetee kon neetaare ka ɓernde, yankinaare. Anndi ɗum ɗo fof ko golle ɓernde ni. Ngol kulol ko wonɗen jantaade ɗo, e o jortande ko wonɗen jantaade ɗo, e ɗe dewe ɗe muallif on woni en dallinande ɗo fof, ko golle ɓernde. Jonnon nden yankinaare ko ɓernde nden heɓata ɗo, wondude e nden jortande ɗon, e nden neetaare ɗon, e nden hoyeende ɗon, ɗum ko dewal non. Nden jaasinkinaare ɗon haana heɓugol si wona Allah. Ko Allah tun haana jaasinaneede nden jaasere ɗon, fanɗinaneede nden fanɗande ɗon, neetaneede nden neetande ɗon. Kanko tun Allah handi e ɗum, ɗum ko dewal non. Si a waɗani ɗum ko wona Allah, haray a waɗi shirk. Imma shirk akbar, si woni jortande nden no timmi tigi tigi, a yejjiti hay Allah. A jortike nden huunde ɗon, ma on neɗɗo ɗon, moƴƴere ko o jogi, a jortike, a humike e makko haa a yejjititode Allah. Woni shirk akbar. So woni ɗa jorti kono a yejjita Allah, kono, hiɗa ñoƴori e makko, e nden moƴƴere ɗon fota, hay so woni a yejjitaali telen ma Allah on, hare woni shirk asghar. Ko ɗum o wi, "Bi hasabi ma yaqumu bi qalbi raji." Ko embere ko ñiiɓi kon, ko dari kon e jortande nden e nder ɓernde neɗɗo on, on jortiɗo ɗon. O wi, "Wa qad istadalla", gomɗi noon dallinori al muallifu wallifiiɗo on, yo Allah yurmin mo, bi qawlihi ta'ala, konngol Allah towuɗo on ko o wi ɗon, "Faman kana", kala wo on laatiiɗo, "yarju", hino jorti, "liqa'a rabbihi", hawrugol e joomi muɗum, "falya'mal", awa yo gollu, "amalan salihan", golle moƴƴe, "wala yushrik", wota o shirkan, wota o shirku, "bi ibadati rabbihi", ka dewal joomi makko, "ahadan", hay e gooto. O wi, "Wa'lam", anndu, "anna raja'a", wondema jortande, "al mahmuda", e moƴƴunde nden, e yettininde nden, "la yakunu", nde laatotaako, "illa liman amila bi ta'atillahi", si wona wonande on golluɗo, golliri ɗoftaare Allah, "wa raja thawabaha", o jorti, e njoddi ngal, e nden ɗoftaare ɗon. "Wa raja thawabaha", ay, "wa raja thawaba ta'ati". O jorti, e njoddi nden ɗoftaare ɗon. "Aw taaba", ma o tuubi, "min ma'siyatin", e bakkatu, e geddi ɗi o faggiti. "Wa raja qabula tawbatihi", o jorti jaɓaneede, jaɓeede tuububuye makko on. "Fa amma raja'u", amma non jortagol, "bila amalin", ko alda e gollugol, "fa huwa ghururun", ɗum ko hodo non, ko janfitagol non, "wa tamannin", e yela, "madhmumin", e bonɗo ŋiñaaɗo. Ceernoojo, honɗum woni en e wi'ude ɗo, o raɓɓinanay en woni ko honɗum woni ko ko wiyetee jortagol. O wi jortagol ngol, o senndiri ɗum ɗo, wano o senndiri non naane ka kulol Allah. O wi en kulol Allah ngol ko ɗiɗi. Yiɗaangol, weltiniingol, jaɓiniingol e bonngol. Yiɗaangol ngol, ko nde kulol Allah ngol addete e waɗugol ko yamiraɗaa kon, pottito e ko haɗaɗaa kon. Bonngol ngol, ko nde hulata Allah haa taƴoɗaa moƴƴere makko nden, taƴoɗaa yurmeende makko nden. Wona hannde kadi ñobbiiɗo jooɗii a wattaa dewal, bal yaa haa tigi on wi'a min on ɗo lanni hay huunde mi jortaaki, wona hannde kadi e weli e fotiji ma e yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗo kadi ko wano non ko woni ɗo, o yaaranaali en yaadu senndugol, kono himo senndi. Ɓaa o wi'i mahmud e mazmum. O wi'i en anndu wondema jortande nden kadi ko noone ɗiɗi. Noone arano on ko jortande moƴƴere, nde ɗaɓɓiraɗaa yaa waɗu, marande ma battane moƴƴo. Ko honde woni nden? Ko nde jortotoɗaa moƴƴere Allah nden, e hoore hiɗa ƴetti asbabji ɗi Allah okkorirte sabu muɗum nden moƴƴere makko ɗon. Allah moƴƴere makko nden no yaaji, ɓural makko ngal no mawni, yurmeende makko nden no huuɓiti kala ko woni. Kono himo waɗi ɗate ɗe rewata haa heɓa ɗum ɗon. Jooni non nde ɗa jorto ɗum ɗon, ko yo taw ɗa ɗaɓɓitude ɗen ɗate ɗon kadi jokka ɗen. O wi ko honɗum woni ɗen? Ko yo taw hiɗa gollude golle ɗoftaare Allah. Yamirooje ɗen ɗa wakkili hiɗa e muɗum. Haɗooje ɗen hiɗa wakkili hiɗa woɗɗiti. E hoore ɗum si woni a faggitike faljere, woni faljere maɗa nden ko accugol ko yamiraɗaa. Woni faljere maɗa nden ko waɗugol ko haɗaɗaa, yawnora e tuubugol. Tuubugol kadi toujours ko e golle ɗoftaare jeyaa. Si woni alhaali maɗa on koni, jortoɗaa non hannde kadi moƴƴere nden ɗoftaare maɗa ɗon. Woni ko golle moƴƴe waɗuɗaa, ɗa jorti moƴƴere Allah nden, Allah yoɓete sabu ɗen golle moƴƴe ɗon. Woni ko ko Allah haɗu ma, weeɓan ma, newani ma, kono accuɗaa ɗon sabu Allah, jortoɗaa kadi Allah yoɓete moƴƴere kon ko accuɗaa ɗon. Woodi le a faggiti bone, woni bone on ko waɗugol ko haɗaɗaa, woni bone on ko accugol ko yamiraɗaa, tuubuɗaa non, tuubuɗaa non, ruttiɗaa e Allah, toriɗaa Allah yo yaafo ma, insiniɗaa, jortoɗaa kadi Allah jaɓay tuububuye maɗa on, o yoɓe njoddi nden ɗoftaare nde waɗɗaa ɗon. Ko o neɗɗo siforɗo ɗi alhaaliiji ɗo, si jortike, ko o nde jortaare ɗo woni ɗaɓɓaan nden, moƴƴune nden. Amma jooɗagol ñobba juuɗe mum, wi'a Allah ko moƴƴo, Allah ko yurmeteeɗo, Allah ko yaafotooɗo, ko Allah yamiri kon a memataa, ko Allah haɗi kon ko ɗon hoɗuɗaa, ɗum ɗo ko jortande fenaandeere ni, janfitagol, hoditagol, e jaɓugol seytaanu waɗɗo ɗum dogida e muɗum, yaada e muɗum. Ko ɗum o wi, amma jortagol ngol ko aldaa e golle. A waɗataa ko yamiraɗaa, a accataa ko haɗaɗaa. E hoore kon ko alaa e waɗde, alaa e accude ɗum kadi, alaa e tuubude. Hiɗa duumi e ɗum ɗon, o wi ɗum ko jortagol, e ɗum ɗon ko hodo, wonaa ɗum wiyetee raja tigi tigi. Ɗum ko hodo non, ko yela non e hoore samakala e fenaande, e hoore ɗum kadi on noone ɗon ko sifitorɗo ŋiñeede e wonugol ko alhaali bonɗo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin en ko wonɗen e janngude kon, o newinana en gollitirgol. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.